عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe dental yeɓoɓe dental diine tv, min calmini on, min juurima on, min ñaganimon Allah jaam e kisal ɗo gonɗon eɗo gonirɗon. dendagal jeeɓowo dental diine tv e aduna he fof, min juurima on kadi e oɗo ñalawma moƴƴo. musidɗo mon ceerno Ali Alpha Ba min garti kadi hande e jokkude e yewtere meɗen diine yankore. yewtere men hande noon yowiti ko faati e ɓure jamma leylatul qadre. ko jamma mawɗo no feewi, jamma kewɗo ɓure no ɓuri mum kaldotako. sabu بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى Allah fuɗɗori ɗo haalde oɗo jamma to alqur'an alkarim fuɗɗori e ndeɗo simore inna anzalnahu fi laylatil qadri ha simorde haali o wi min tellini ko tellina ko yani ko alqur'an jumlatan wahidatan min lawhil mahfuz ila sama'i dunya. Allah wi min tellini e oɗo jamma laylatul qadr, min tellini hen alqur'an arguna fof tellidi lawol gotol ummade lawhul mahfuz to al arsi Allah to lawhul mahfuz alwal bindagal. o yi e oɗo jamma min tellini qur'an o ha yetti asman kedɗo e aduna o. fa wadaa fi baytil izzi summa nazalahu jibril alayhi salam mufarriqan. o wi caggal ɗum hankanti e gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam duuɓi nogas e tati o nelako omo yaara e duuɓi capanɗe nayyi. duuɓi nogas e tati ɗi o wuuri caggal o wuuri qur'ana ene tello e makko. caggal tellogol qur'ana ha yetti asaman keɗɗo e aduna hankandi jibril alayhi salam ene tellina qur'an o e ceeru nder mufarriqan fi salasa wa isrina sanatan. e don duuɓi nogas tati ɗi jibril ene tellina qur'ana e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. kala ko joli jibril yaha adda an aaye jaaduɗo e ko joli ko o haalana ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. sallam jangana ɗum sahabaɓe yiɓe woori foti duuɓi nogas e tati. ɗum ɗo jippi koye oɗo jamma barkinɗo, jamma kewɗo ɓure ma en gaten to Allah haaji. awwalu ma nazala iqra bi ismi rabbika ko ndeɗo simore iqra bismi rabbika alladi khalaq. ɓe mbi ko ndeɗo simore adi jippade e nelaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo kadi ko qissa goɗɗo en wawi ma en garo hen inchallahu taala. kono yidde jofade ɓuure jamma o ha ganden oɗo jamma qur'ana telli e makko kanko tellina ha yetti asman aduna o. tuggi asman aduna ɗo jibril adi tellinde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko iqra bismi rabbika alladi khalaq. wa akhiruhu wiyama wattidi tellade e qur'ana ko wattaqu yawman turja'una fihi ila llahi summa tuwaffi kullu nafsin wa hum la yuzlamun. ɗum kadi wona toon parɗen. ma en garu inchallahu taala ñalawma goɗɗo issade ko fati qur'ana no jippori ni ko ɓuri oɗo jamma jiɗɗen haalde. to Allah wi e oɗo jamma min tellini e jamma leylatul qadri min tellini qur'an.
leylatul qur'an leylatul qadre ikhtalaful ulama yimɓe annduɓe heewɓe kaali e oɗo jamma won wiiɓe ko e nder lewru he foti jamma o woni won wiiɓe jamma o ko majjinaare ko e nder lewru he foti woni won haalɓe ñalɗi goɗɗi mbi ko ɗin goni ñalamo won wiiɓe ala kulli haali kam wona ko e nder balɗe sappo cakkitiɗe he tan woni ndeke noon ene wawi tengtude oɗo jamma ñalde nogas e jeegom jufi nogas e jiiɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko woni hen fof ko ɓuural lewru ndu fof e hoore mum ni ko ɓuural lewru moƴƴere kono tan e oɗo jamma Allah subhanahu wa ta'ala wiɗi inna anzalnahu fi laylatil qadr o jabti o halten hen kadi nela sallah sallam o wi wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr jamma laylatul qadr no mbiɗen joni ni wonde won haalɓe hen ñalawmaji goɗɗi kono won ɓurɓe yarude ko nogas ñande ñalli nogas jeegom jufi nogas jiiɗiɗi nde won noon laylatul qadre har feere laylatul qadre ari tan ko e simore wotere simore inna anzalnahu nde filli nde e nder simore nde laabi tati sa limi karfeje laylatul qadre ko karfeje jeenayi laabi tati ko nogas jiiɗiɗi ɗum waɗi hewɓe ene jaari oɗo fannu wadde ko ñande nogas jiiɗiɗi nde woni laylatul qadre on jamma jofde nogas jiiɗiɗi ɗum ko ha cifuɗen jamma o ɗo tolni ko ɓuri yarede ñande ñalli nogas jeegom no jufi nogas jiiɗiɗi ala kulli haalin ko woni hen fof ko ɓural kono ɓuri yarede kam ɓuri lollude ɓuri yarede ko ñande nogas jeegom jufi nogas jiiɗiɗi Allah subhanahu wa ta'ala no wiya toon nela sasa wa ma adraka ma laylatul qadr holko andintuma ko woni laylatul qadr annabi sasa holno gandirta laylatul qadr o wi laylatul qadri khayrun min alfi shahrin oɗo jamma khayrun min alfi shahrin kanko ɓuri moƴƴude e jammaji walla lebbi ujunere yani golle moƴƴe golleteɗe e oɗo jamma e neɗɗo golli hen fal amalu tilka leylati afdalu ibadati min alfi saharin golle moƴƴe neɗɗo gollata e ndeɗo oɗo jamma golle moƴƴe ɗen koko huftidini fal amalu fi tilka leylati o wi golle tan gollata e oɗo jamma golle moƴƴe dewal Allah mbaɗɗa hen fof no foti fof baraji mum moƴƴere wonde hen ɓuri lebbi ujunere goɗɗi gollaɗi goɗɗi golle moƴƴe taw kadi golle jaɓaɗe dañata e ɗin baraji ha woni lebbi ujunere oɗo jamma goto ko moƴƴere gollata hen ɓuri o wiyani hay foti bo ko ɓuri lebbi ujunere naman fada ili ha kasiru o wi ɓure gonɗe e nduɗo lewru ene heewi lim tottako inna allaha qaddara fiha kulli ma yakunu fi tilka sanati o wi wiyama Allah subhanahu wa ta'ala oɗo jamma laylatul qadr Allah ene hoddiri hen kullu ma yakunu fi tilka sana kala ko wonata ko jogori kewde kadi e nder ndeɗo hitande tugi oɗo jamma ha jamma o artoyama wuuri min matarin wa rizqin wa ghayru zalika toɓoji walla arsigaji pour arsigaji mbaadi e ko wona ɗe gueɗe gaɗe kadi jogorde ñawede ndeɗo hitande gurnameje fof ha oɗo ñalama kadi artama wuuri ɗum fof hoddirte masalan mana ñawate ko e oɗo ñalawma ha oɗo jamma ha jamma artiyama wuuri o wi tanazzalul malaikatu ma Allah ene jippina malaikaji e oɗo jamma malaikaji ene ɗufno dow yimɓe
e malaikaji ɗi ene ɗuftoto e yimɓe waloɓe rewde Allah tuggi tan nde nangue muti ha weeta tuggi tan nde nangue muti ha weeta oɗo jamma dewe Allah baɗateɗe hen e baɗaɗe hen foof baraji mum sowima fodde walla ɓuuri lebbi ujunere yo Allah won ballo Allah subhanahu wa taala won noon yiɗi leñol ene yiɗi nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam omo yiɗi dandude leñol nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o addan ɗumen lewru kuwarka ndu hewɓe e kaali hen wonde lewru kuwarka ndu e hoore mum naga jamma toon lewru kuwarka ndu e hoore mum ko ɓural wonande julɓe wonande leñol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah ne wiyeto to Qur'ana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah yiɗi ko newnande en ha moƴƴereji kewɗi dañi e nduɗo lewru watte e baraji men janggo yawmal qiyamati yimɓe cogge namno e aljanna moɗo o wi tanazzalul malaikatu warruhu fiha oɗo jamma malaikaji Allah tellinan malaikaji gummo to dow asaman tello e leydi ndi ɗufno do e yimɓeɓe te tanazzalul malaikatu bir rahmati ɓe telloto ko tellirade e yurmede Allah ɓe gaddora yurmede Allah ɓe gara kadi ɓe janta yimɓe ɓe taw ɗumen ndewa Allah ɓe jantodira e mumen e ko ndewata Allah ko روي أن الملائكة ليلة القدر يسلمون على كل قائم وقائد ومسل وذاكر ويسافرونهم ويؤمنون بدعائهم من مغيب السفق إلى طلوع الفجر ملائكاجي يالا جيبينت أو جمع ليلة القدر ملائكاجي بيلتو دو أدنى أوفوف دي بيلتو تو an mbiya ko ɗo neɗɗo fof woni fodde malaikaji wona goto ni ko malaikaji gondata e ma ene cewnodiri e ma fodde dewal Allah ngal mbawɗa wadde fof eɓe jantodiri e ma eɓe mbiya amin ko duwatoɗa ko eɓe calmodira e ma walla eɓe calmodira e yimɓeɓe kulli qa'imin wa qa'in dariɗo ene juula walla ene yaha hesede haaju muɗum haajuji daguiɗi wa qa'idin jooɗi wo musallin e gonɗo e julde wa zakirin walla jomum woni ko wirdude walla zicru tan fofo ɓe jantodira e mum ɓe cafi huno ɓe calmodira e mum ɓe mbiya kadi amina duwuji duwatoɗen te amini malaikaji wiyama amini malaikaji koko jabate duwa fof mum ko hawri e amini malaikaji on duwa Allah subhanahu wa ta'ala ko jabatoɗo du'a o hawri kadi koye korka Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi la yuraddu du'a us-sa'im ay korɗo du'a mum ruttatake deke so hawri kadi oɗo jamma baɗo ni mawdude dewal Allah fof ngal mbaɗɗa hen no fotiri fof baraji mum ɓuuri dewe Allah jaɓade fodde lebbi ujunere saka noon so tawi malaikaji janti e ma an neɗɗo malaikaji ɓurma sembe malaikaji tampata ñamata jarata fodde jamma o e hattanma dewal ma Allah fof ngal mbawɗa wadde ɓe jantodiri ma kadi ɓe mbiya amini e du'a ma o tuggi tan maghibul shafaqi gila nangue shafaqi o wirni mboɗeri nangue yi ko wiyete shafaqi tuggi tan gueeƴe saabu jobbinde en jangguini ko so tawi maghibul shafaqi so tawi birnugol nangue wirnima hankkandi mboɗeri cinti nangue natti yiyede wirnima tan gueeƴe yoni wadde ko tuggi gueeƴe tan ha ila tulu'il fajiri ha fajiri feera ɓe gonde e yimɓeɓe kamɓe malaikaji ɓe ballodira e yimɓeɓe ɓe mbiya amini du'a mumen yo Allah jabono Allah kadi en ɗamina koko jaboto saabu du'a o ruttitake ɗum ɗo noon Allah subhanahu wa ta'ala rokki leñol nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam e won noon ɓurnude kadi leñol ngol o rokkino leƴƴi goɗɗi moƴƴereji kewɗi anande yaafede bakkutuji men gollude golle ɗe gona sababu yaafede bakkutuji men fodde lebbi tawa gofani Allah ala riwayuji daña moƴƴereji mawɗi jammunade natoyde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam rokka ko ɓuuri ko ɓen dokka ko rokkere lewru korka rokke jamma laylatul qadr te jamma laylatul qadr o eɗen gandi o ari koye
e wattande lewru ndu nabi sa sallam wi fecci ko pecce tati. Feccere adande nde wa rahmatun min allahi, feccere hakkude nde ko maghfiratu zunub, yaafede bakkutuji. Feccere sakkitinde nde, feccere sakkitinde nde woni balɗe ɗo sappo cakkitiɗe ɗe ganduɗa ko e majje lewru leylatul qadri oɗo mo kalaten woni, ko e majje qur'ana o jippi. Wattan majje ɗo kadi woni so tawi ɗe timmi kanji jofata ko e julde taske ko yawmu zinati, ko ñalawma anandi ndeke en gandi ɗeɗo balɗe sappo cakkitiɗe ɗe leylatul qadri woni e majje ko ɓural mawgal. ɗum waɗi le ñolniraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yimɓeɓe tinno no moƴƴi, tinno e balɗe e lewru ndu fof, tinno e balɗe sappo cakkitiɗe ɗe, tinno e oɗo jamma leylatul qadri mo ganduɗa kala ko golla hen baraji mum no fotiri fof, sa sakki, sa jokkoy enɗam, sa wallu miskineɓe, sa nafɓo jawdi ma, so tawi a wal zicrude, so tawi a wal darade waɗa qiyamul leyli ko mbiyata ko, so tawi ko nafilaji tan ɗi mbawɗa jikkude e gueɗe baɗe noon, so jangguinde, so kala moƴƴere tan nde mbaɗɗa fatude hakkude ma e Allah subhanahu wa taala, mbaɗɗa hunde aɗa darda hen weluyo Allah, aɗa golla ɗum e jamma he, baraji dañataɗe hen ɗi, moƴƴere wonde hen nde hayru min alfi sanin. ɗum ko kala tan ko mbawɗa wadde, moƴƴere baraji dañata hen ɗi ɓuuri lebbi ujunere ɗi ganduɗa ɗin tawa a gollino e mumen golli moƴƴe, baraji oɗo jamma goto ko dañata ko ɓuuri, wonata hay foti ko ɓuuri. kadi so limama balɗe lebbi sappo lebbi ujunere, qimotoɓe ɓe qimima, babu hisabe qimima lebbi ujunere ko duuɓi capanɗe jeetati e tati. kene ara yawi duuɓi capanɗe jeetati e tati, ƴeewa gurdam wuurde duuɓi capanɗe jeetati e tati tan weeɓani. sako noon golla e jamma goto daña baraji ɓurɗi, sa wuurino duuɓi capanɗe jeetati e tati aɗa golla moƴƴere jaɓande, golle ma moƴƴe jaɓaɗe en nduɗo e oɗo jamma goto, baraji mum ɓuuri baraji dañanoɗa e duuɓi capanɗe jeetati e tati. gandi deke oɗo jamma ko jamma mawɗo kewɗo baraji, kewɗo moƴƴereji no fewi. ene jeeyani kadi man qama ramadana, aɗa hadis goto, man qama ramadana imanan wahtisaban hufira lahu min zambi, hufira lahu ma taqaddama min zambi. Abu Hurayra hadis oɗo kabraɗo ko habri ɗum ko Abu Hurayra ko goto sahaba nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, balɗo darade jamma, walla dari jamma hay so walano ha wiide kam darda fodde hattanma, ko dariɗo jamma tan, man qama ramadana o korka lewru korka ndu ha tengtini oɗo jamma kalateɗo, imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, o yaafe darogol makko ngol wonde imanan omo faggiti, omo gonɗini e Allah, o julde gonɗinde Allah, te ko waɗata ko darde faggitade hen moƴƴide ko ma Allah yaafomo dendagal bakkutuji makko. Aske Allah subhanahu wa taala ene yiɗi ngol ɗo leñol no fewi. ene jeeya kadi e dowuji moƴƴi garɗi duwade oɗo jamma, en kaali janngude hen qur'an en, wadde hen gueɗe moƴƴen, wiide kadi allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. yani fodde laabi capanɗe jeeɗiɗi woni wiɓe ha ko ɓuri ɗum, kono wiyama laabi capanɗe jeeɗiɗi. aɗa riwawi kaɓruɗo wiide ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, fodde laabi capanɗe jeeɗiɗi. sa wino fodde laabi capanɗe jeeɗiɗi a dañi moƴƴere hen, a dañan moƴƴere mawde no fewi. kadi wiide ni ɗiɗo konnguli wona sababu yaafede bakkutuji. eske aɗa riwawi goɗɗo ɓe mbi ko laamu Sulqarnayn e laamu annabi Suleyman, goto hen fof laamu mum
500 sahari fodde lebbi temedde 5 annabi Musa laamu mum ko fodde lebbi temedde 5 Zulkarnayni ko noon kañumne laamu mum ko fodde duuɓi temedde 5 so rendinama ɗiɗo ɗiɗi wonta ko lebbi ujunere lebbi temedde 5 annabi Suleyman e lebbi temedde 5 Zulkarnayni goto fof ɗum woni laamu muɗum hajji fof so ɗi ndendinama wona lebbi ujunere te kanji fof laamuji mabɓe ɗi sahabaɓe mabɓe golle ngolno hen moƴƴi golle moƴƴe gollanoɗe ha woni lebbi ujunere ɗi fof ɗin fof so rendinama oɗo jamma goto fiilti ɗum par ce que no riwaye kabri oɗo jamma goto fiilti ɗum masalan mana fodde lebbi ujunere ko hunde mawde no fewi no fewi no fewi no fewi yo Allah noon jaɓan en o rokka en baraji podaɗi hen ɗi saabu barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam saabu golle oɗo jamma ɓuuri gonɗe oɗo jamma moƴƴere haalete nde oɗo jamma gasdata nde won noon ko joom jamma o nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam fotiri noon o gasata ɓuure te o addana walla ɓuure baɗade saabu makko gasdata oɗo jamma ɓuuri mum gasdata ko nelaɗo sallah sallam rokka oɗo jamma leñol nelaɗo sallah sallam barkinori oɗo jamma ɗum waɗi oɗo jamma ɓuuri muɗum gasdata haaldede kalɗo fof cikka mataw on ɗon ko nokki e jamma e ko haali e jamma ɓuuri kadi ko goɗɗo haali walla ɓuuri goɗɗo haali kono fofo kam ko moƴƴereji wonande ari e hadis qala alayhi salatu wassalam nala Allah sallallahu alaihi wasallam o wi wallazi ba'asani nabiyan o wi mi wondiri on nelɗumi kadi mi annabi nelimi ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wi Jibril alayhi salam wi man ahya laylatul qadri qada Allahu lahu alfu hajjatin wi kala gurtinɗo oɗo jamma laylatul qadri wi Jibril alayhi salam wi kala gurtinɗo oɗo jamma laylatul qadri mbalɗa wurtinde jamma o sa nani wurtinde jamma noon ko walde rewde hen Allah wadde hen façon dewe Allah wonɓe ganduɗa oɗo jamma mbalata ko wadde mawlide annabi sallallahu alaihi wasallam ene kaala ɓuuri annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuuri dundu wonɓe ganduɗa mbalata ko wadde hen silkeji Qur'an wonɓe ganduɗa façon dewe Allah kañum tan teele hoore mumen dewe Allah ene teel wonɓe ganduɗa ko dente mbaɗata ene juula ene mbaɗa fof de ko façon dewe Allah ha ko mawningol jamma o tan kala façon jiiɗa hen ko façon mawningol jamma o tan ɗum tan woni ko yeyete ɗon waɗoɓe kirɗeli mawlude fof ko mawninde jamma o tan o wi noon Jibril wi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o Jibril wi anna man ahya laylatul qadr qada Allahu lahu alfu hajjatin ma Allah humtanmo ujunere haaju e nder hitande nde kala gurtinɗo oɗo jamma haɗa jamma o kadi filtade mo wuuri ma Allah humtanmo ujunere haaju par ce que yeyata ujunere haaju woti ujunere lewru woti ujunere haaju Allah humtanmo ɗum nder hitande kadi haɗa jamma o filtade so jamma o filtima makko ɗum wuuri kadi so golli kadi o daña kadi ɓuuri ɗum kadi ɓuuri ɗum o in kana alayhi saqawat hawwalahu sha'idan o wi hay sinno neɗɗo o ne windanoma e makko walla ko jogonnoɗo malki seede Allah subhanahu wa ta'ala hawwalahu waylitanamo aɗa andi malkise ɗe wattanamo malu par ce que oɗo jamma ɗum ko kala balɗo wurtinde jamma o wi wallazi ba'asani bil haqqi nabiyyan kala balɗo wurtinde oɗo jamma e fotino ɗo hattanma tolni e ko gurtinirɗa oɗo jamma Allah subhanahu wa ta'ala ma o humtata ujunere haaju so joomum kadi ko jogonnoɗo malki seede
Allah waylitanamo wattamo malaɗo sabu ɓural oɗo jamma tabu tan ɓural oɗo jamma. yo Allah noon subhanahu wa taala jaɓan en, Allah newna en hokken cellal hattan no mbawɗen wutinirde oɗo jamma ko jamma hande o inchallahu taala. ari kadi riwaaya goɗɗo habrama man salla fi hasihi lleyla 4 rakatin wiyama oɗo jamma e jeeya gurtingol jamma o kadi kala mo juuli e oɗo jamma darɗe 4 darde fof o jangi fatiha gotol, o jangi suratu takasur alhikumu takasur lawol gotol, o jangi qul huwallahu, o jangi qul huwallahu laabi 3, hawwana allahu alayhi sakaratul mawti, hawwana allahu alayhi sakaratul mawti wiyete sakaratul mawti ko kaaɗeki mayde. kala guutinirde oɗo jamma walla juuli e jamma he tan darɗe 4 ɗe darde fof o jangi fatiha gotol, o jangi alhikumu takasur lawol gotol, o jangi qul huwallahu ahad laabi 3 darde fof ha wona darɗe 4 ɗe. hawwana allahu alayhi sakaratul mawti wa rafa anhu azab al qabr, ma Allah hoybinanmo waylitanmo wiyete ko kaaɗiki mayde o tinata kaaɗiki mayde. wa rafa anhu azab al qabr, Allah subhanahu wa taala ittanamo aɗa ko wiyete ko lefte qabri. lefte qabri eɗen gandi qabri no fadinni so nde nanama qabri wiyama malaikaji tawto malaikaji namdotoɗi namdo neɗɗo o so tawi ko malaɗo so woofi jabol leptamo ɗum kadi ko isti goɗɗo ma e ngaro hen inchallahu taala. kono kaaɗiki mayde Allah ittanamo ɗum o tinata kaaɗiki mayde, ma Allah ittanmo kadi lepte qabri ki ɓittatamo o leptatake nder qabri makko, o tinata kadi aɗande caɗele e lepte gonɗe e nder qabri. hawwana allahu alayhi, ma Allah ittamo wa rafa anhu azab al qabr. e ɓuure oɗo jamma tedduɗo. yo Allah noon subhanahu wa taala newnanen sabu barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. calmini bandiraɓe heddoɓe fof. yewtere men hande kadi ko ɗo daƴƴen ɗum, hañanode kadi jokken yewtere nde inchallahu taala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق